yeɓiyankoɓe o Pinde TV on calminama monikala indi mo yettode mum salminago neyɗe salminago teddugal en garta jewte men ɗe ganduɗa ko jewte gande men ɓaleɓe e musidɗo men seeɗa men e ceerno Ousmane Gangue mo ganduɗa wayani ko ummi ɗo kono ko ɓuuri welde hen ko almuɓe neɗɗo o jooɗade wiide balle min yo kaw artu ɗon haala ko haalno ko saabu wonko min jii hen ɗum ko yettere Allah no fewi min jettanma hen Allah yettema jarnadema jettoɗo jiiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi ko ade fof calmina bandiraɓe ɓeɗo men nadde mundi yewtere nde alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyaka nabudu wa iyaka nastain ahdina sirata almustaqima sirata alladina anamta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin amin assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Abou min calminima min calmini kadi dennagal ɓe gonduɗa e dennagal ɓe ganduɗa ko ɓen gollitaɗo eɗen ñaago Allah oɗo télé yo Allah nawmo dennagal ɗo yahate aduna he ha wawa ƴettude temedde yimɓe aɓeɗo golla bi jaahi malana rasulullah sallallahu alaihi wasallam o bi himmati malana rasulillah min calmini dennagal almuɓe e dennagal yeeɓiyankoɓe kadi e kalto mbawi wonde dow aduna min calminiɓe no fewi min juurimaɓe amin ɓe duwono kadi saaha foof machallah bisimilla ma a jarama aɗa men nadde yewtere nde mbimi ko almuɓe ma wiyoɓe yo ceerno Ousmane artu haalana min saabu ko haalanta min koɗo nafa min holko ngol panta e ɓen ha tengte nde ɗo yewtere hande wonde alay saago tan ma garta oɗo ko kalɗa alhamdulillah lawa gongol almuɓe ɗe ko moƴƴuɓe tan hankkere min hen yewtude almudo goto o ari galle waɗi ko hokki kam o wi kam ko heddi ko ɗe balle mami nelduma ɗum o namdi kam noon o wi kam est ce que aɗa hooli mbimon alhamdulillah so hoolare no wooda ko onon kolloto kono wona minen haalte haala muɗum saabu guila duuɓi ɗiɗi ala kam hokka haalis tan meeɗama yiide nden noon ko onon goni hooliɓe onon goni yimɓe moƴƴuɓe yo Allah ɓoyɗi on ɗo ɓoyna darne moɗon ko moƴƴuɓe tan yiɗɓe gandal yiɗɓe ko moƴƴi kadi yiɗɓe heeɓe naftoro e manam gandal ngal min jogui ngal ko ɗum tagui tan aɓe cofta pour yiide min aɓe cofta kadi pour minen woɓɓe gollida e amen woɓɓe jiiya min kadi wawa nattodirde amen haajuji mabɓe Allah humta ɗum ɗum noon moƴƴere ko ɗon wawi haat bisimilla ma yo Allah yoɓɓe amin ko yettere Allah foof en mbawata yettude foof en mbawata ñingde mais so tawi yettoɓe ɓe ɓuuri hewde tan ko yettere Allah alhamdulillah ɗo ɓuuri artude tigui koye sifa timle e ƴewle ɗe joguiɗa ɗe ganduɗa koye fina tawa keddiɗe koto banggue ɓuwano ya artanɓe hen ha e nder mundi sifaji ƴewle timle ɗe joguiɗa alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno nde mi wima wondono alhaali timgal ko sifaji ɗi ganduɗa hoorema ko sifaji tati manam ne heewi sifaji noon ko ɗiɗo sifaji tati dennagal mo ganduɗa hoorema Allah newni mi timanima hen kala ko kalanma ne firtota ko guila subaka ha nangue muta guila nangue muta ha Allah weeta kala ko kalmi hen kala ko kalanmi hen neɗɗo firtota ko sifaji ɗin noon tati noon ne hen jeeya batte kurus woni goho kono kadi ina hen jeeya kadi batte leydi ina hen jeeya kadi batte ndiyam ndiyam noon so tawi dañama ne ndaare kañum ko e hoodere tan hoodere neɗɗo he min darata e ndiyam e nder horde e nder horde kala komin kalanma e hoodere ma iwata guila subaka ha nangue muta kono noon ko fati ko noon e batte leydi nde wonno nde toɓɓe leydi noon ko timgal gandanɗa hoorema koko fina tawa tigui rigui saabu taniraɓe menen foof ina gandi ngal noon timgal kono kadi kala pullo tigui rigui sa wimo toɓanam rek ko toɓananma te kadi kala ko wima kadi e timgal e firtotako timgal noon ko ni way ceerno Abou manam timgal ko pecce tati haalande neɗɗo o ko wuuri ɓenni manam ko ganduɗa hoorema o wuuri ɗum ɓenni woni ko weeli woni ko metti haalande neɗɗo o kadi ko wuurata oɗo saaha mo gondani kalanama ko wuurata e holko woni e muɗum kono kadi kalana joomum kadi holɗum woni yeeso muɗum so tawi noon aɗa haalanamo a haalananmo kala ko taarimo manam timgal tigui rigui aɗa wawi sifanani neɗɗo ha cifnoɗamo ko woni nder galle makko cifanoɗamo kadi ɓe wondata ɓe yadata ɓe ko holno ɓe mbayi cifanoɗamo kadi ɓe wondata ɓe kadi jikkuji mabɓe manam holen jogui jikku moƴƴo holen hen yiiɗimo holen hen woni mo ganduɗa hoorema yiiɗamo ɗum ɗon foof timgal ngal yaltinat ɗum nden noon timgal ala foof ko ɓuuri ɗum labde te kadi manam nafoore timgal ala to fuɗɗi ala to haaɗi manam nafoore timgal ala to fuɗɗi ala to haaɗi ɗum taki neɗɗo kala ina foti wat feere kala lewru walla kala semaine aji ɗiɗi walla tati nodda mbawɗo timgal timanamo nodda mbawɗo ƴewgal ƴewanamo ƴewgal lamgal saabu ko nafoore tan wonantamo nafoore tan wonandemo kono noon ne heewi
ko heewi nder ne heewi ko woni e nder timle kono ma en jajjin ɗum to nder inchallah ko no wayno docteur wima sa fo a mbaɗa bilan général ƴeewa ɓanndu ma ɗum jiɗɗa wiide yo neɗɗo sa wo ƴeewa kanje timle tati ɗe joguiɗa ɗe so hunde satti hunde muusi yakar waɗi yimɓe ne pooɗodira moni kala ina yiiɗi dañde hen teddugal so muusi holla hen ƴeewgal ngal ɓurɗa wawde hutorade alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno nde alhaali o so muusi noon no waɗi hen sahaji neɗɗo mo ganduɗa hoorema hoodere mum deeƴani on ɗon il faut que mi namdomo ñalngu o jibina walla lewru ndu o jibina walla hitande nde o jibinande ɗiɗo tati ñalngu o jibinande walla lewru ndu o jibina walla hitande nde o jibinande so tawi Allah newni min keeɓi e ɗiɗo tati gotum e muɗum so Allah jaaɓi mamin kalal mo dennangol ɗo rewi gurdam makko mamin kala muɗum ha laaɓa mamin kalal mo kadi ko wurata oɗo saaha kono kadi mamin kalal mo janggo e jaam ko heddi ko e gurdam makko ko wurata ɗum so Allah jaaɓi so tawi min keeɓi ɗiɗo tati e muɗum manam on woni mo ganduɗa hoorema hoodere muɗum koko tiiɗi hoore no feewi deejata yeedata ha neɗɗo goto wawa ɗum yiide on so tawi Allah waddi min so Allahu lamɗo jaaɓi kala ko humpimo kala ko woni ko anda e hoore makko e ko taarimo so Allah jaaɓi maw andu ɗum kono kadi dennagal ko ganduɗa hoorema amuɗum yiiɗi andude e ɓesgu makko min o Ousmane Gangue mami haala muɗum haɗum laaɓa so Allahu lamɗo jaaɓi kono noon hen sahaji kadi minen mbaɗa timgal gandanɗa hoorema ko timgal fatugal e batte hoodere timgal fatugal ngal e batte hoodere noon ɗon en noon saga mo neɗɗo o noddi kam somi namdimama mo inde makko e ñalngu o jibina tan yo andu manam ko ngal non timgal jinmoni waɗande te ngal non timgal kadi dennagal bani adama mbaɗani ɗum dennagal bani adama mbaɗani ɗum o sohlata yaade hay ceerno goto so Allahu lamɗo jaaɓi saabu kala ko yidno andude maw andu ɗum inchallahu rabbi kono noon caggal ɗum noon kadi mi wima ɗiɗo timle ɗiɗi ɗiɗo timle tati ɗe timanmi woni timgal ndiyam timgal course o e timgal leydi ndi haadata ɗum ɗon kala mo mbaɗanni hen so Allahu lamɗo jaaɓi sum wi neɗɗo o a wuurat duuɓi naggam ma wuur ɗin ɗon duuɓi sum wimo ma dañ jawdi ma dañ jawdi sum wimo wonno wayata kadi wonno wayata kono noon kam timgal toɓɓe ngal timgal toɓɓe ngal timgal toɓɓe ngal woni timgal leydi ndi ndin ngal ɗon timgal kam ala heure ngal ɗon timgal kam mi suɓaninomama na waɗi ñalli tati e semaine he ɗi ganduɗa hoorema so tawi mi timani hen neɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi kala ko wawi wonde manam ko heddi koye gurdam makko fof andat ɗum kono kadi minam haalana oɗo saaha mo kalnanmani ceerno Abou timgal toɓɓe ngal so Allahu lamɗo o jaaɓi kala mo mbaɗanni ngal kala mo mbaɗanniɗa ngal ma andu a meeɗa hawru e timowo hande perɗa hawrude e timowo saabu timgal lamgal inchallahu rabbi ceerno Ousmane a haali timgal ndiyam mawɓe men heewɓe no mbiyanno timgal ndiyam ɓe keewi wadde ɗum ko ɓe mbaɗa e horde no mbiɗa ni ɓe mbaɗa ko mbaɗata hen ko ɓe ƴeewa cukalel tokosel dewel ngel humpitaki ngowagu walla goko mo humpitaki ndewagu so ƴeewi kala ko yii ina wawi yiide so tawi noon humpitima wawa ɗum yiide beele ko ɗam ndiyam e ngal timgal mbatta walla ko timgal gongal nandi manam ina waɗi timgal ndiyam gandanɗa hoorema woni ngal kallangal joni suka debbo mo ganduɗa hoorema meeɗa yi Allah meeɗa andude gorko on suka debbo min noddata o ara o daara kono noon manam yiide ɗum joni wona ko weeɓi yiide sukaɓe joni manam sukaɓe joni manam no pamirta woni aɓe jiiɓi hay goto wawa andande ɓe kono noon na waɗi darorgal so tawi mi waɗi ko mbaɗanmi ko e ndiyam mi hami gayni mi timini ɗum darogal ngal mi timni ɗum horde nde so Allahu lamɗo jaaɓi no darogal ngal laabiri ni ko noon manam gurdam maɗa foof laabirta kam inchallah darogal ngal somi waɗi ngal ni mi timni ɗum dennagal no darogal ngal laabiri ni ina yaltina ko woni kotto nder manam gurdam ma foof hen yaltata e darogal he laaɓa ceer wayno ko hande min manam dennagal ne deɗɗo o jibina hano fotini hano noddiri kam ni min e nder makko noon wayata inchallah so waɗi noon darogal ngal saabu timgal lamgal inchallahu rabbi jiltonomi ɗo ko bandiraɓe nelnoɓe ɗo vocal uji seedantagal faade maɗa ɗum ƴewannomi mo merte portable goɗɗo o so Allah lamɗo jaaɓi beele saaha no mbiɗa timgal ngal par ce que hande yimɓe ko hen ɓuuri yaade ɗum woni analyse uji guila neɗɗo safade banggue tubakoɓe beele watta saaha ƴewano neɗɗo tawa neɗɗo o kañum ɓandu mum no haaɗi
walla ne hebli donkon ɗum yiide walla jiɗon jaggude woda mawli banggue goɗɗo eyyi ɗum ɗon ina wooda mi wima wonde no hen saahaji aɗa darana neɗɗo a wawatamo yiide hen saahaji noon darana neɗɗo kadi wona foof jiyata woni hen tan ko jiyata ɗum ɗon noon ko sabato ɗum ɓandu ndu haadata ha ɓurta heewa kadi daɓre ko noon wayata walla hoodere nde wasa yedde ina dilla ɗum taki mbimani timgal toɓɓe ngal ina waɗi balle tati ɗe ganduɗa hoorema e nder yontere he nder semaine he so tawi mi haalni hen neɗɗo mi timanni hen neɗɗo firtotako horde nde kadi ndiyam ɗam mi wima wonde no so tawi mi waɗi ko mbaɗanmi ko to nder hami gayni mi ƴefti darol gal mi timni e nder horde he so allahu lamɗo jaaɓi gurdam ma no wayi foof yaltat ha laaɓa comme no kuccodirmi ni e ndiyam ɗam e nder darugal ngal nden gurdam ma foof noon laaɓirta inchallahu rabbi neɗɗo ko tiiɗi hodere foof so yettima e amam mami haalanmo gurdam makko foof no wayi so haaji Allah inchallahu rabbi namdal gonga ngal ko fate alhaali dewle won wiiɓe on ko caɓobinno e maɗa wonko jii hen hay sowona foof hen holko joganɗa ɗum to banggue dewle beele ɗum ko kurso saabu a haali timde ko tati beele ko kurso walla ko gande men fina tawa ko mbawɗa alhaali dewgal eyyi alhamdulillahi rabbil alamin alhaali dewgal nde wonno nde ko ɓuuri heew manam haade mi natan haade so neɗɗo noddi kam haalni kam haaju haade mi naata hen mi ƴeewat ɗum so tawi mi ƴeewi ɗum noon kala ko mbimani hen firtotako so tawi mi waɗi hen timgal kala ko kalamani hen firtotako kono oɗo dumhunde ceerno Abou ko mbamani haalande woni alhaali dewle ina jiiɓi no feewi te kadi manam dewle ɗe no pirtito ni kadi ina ɓurti te kadi musibaji e balaji manam no aritani e nder dewle he kadi ina ɓurti ina heewi kadi ko ɗum saabi kadi eɗen ñaago musidɓe men fulɓe ɓe kadi aɓe ɓuura tinnade e rewɓe he kono kadi rewɓe ɓe kadi aɓe ɓuura tinnade ɓe muña saabu no heewi neɗɗo nodda kam wiya kam joom suudam yeehi surtout musidɓe fulɓe ɓe joom suudam yeehi mi waɗino kala mi yeehi ɗo kala ronki artude eyyi mi yeehi ɗo kala mi waɗino kala ronki artude kono kadi ina hen waɗi yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma rewɓe ɓe ganduɗa noon aɓe nodda ɓe mbiya kamɓe ko dokkiraɓe kono ɓe jiiɗa dewgal ngal nden yooɓe balle ɓe jalta e dewgal he ɗum noon noon ɓuuri hewde ko Fouta nananmi ɗum hono ɓen ɗon noddata kam ina kam haalana ɗen ɗon haalaji kala ko wawino wonde fof ina wasiye mo kala hen yo wat tan ko waɗɗi ɗum e ballodiral e dow teddugal caggal ɗum noon no ceerno Abou alhaali dewgal ko mbiyanmani ko mi ɓooyima noon wiide mi wima kala mo gandanɗa hoorema ari amam e batte dewgal woni ka jiɗɗo resde debbo o sali walla debbo o manam ko jiɗɗo gorko o resamo o sali so tawi Allah waddi en inchallahu rabbi ma resmo saabu ma waɗana ko ganduɗa kala ko mbiɗamo ko o wiyata kanko yo jinnaɓe makko ma haɓmaneɓe haaɓe tiiɗa kala ko mbiɗaɓe firtotako so tawi noon komo ganduɗa hoore ma resi debbo noon debbo o ronki joɗade ne yaaha tan ina arta so allahu lamɗo jaaɓi ɗum ɗon ina waɗi kawuji kewɗi ɗi deglumi hen ɗum noon Allah rewni ɗum e juuɗam ɓe ganduɗa hoore ma hande heeɓe ɓe garti joomen suudu mabɓe ɓe garti tawa ko Allah e min oɗo jooɗi maccuɗo Allah oɗo jooɗiɗo caggal ɗum noon kadi so tawi komo ganduɗa hoore ma joom galle makko yeedani joɗotako walla waɗantamo haydara toppittako mo ina leptamo so tawi Allah waddi min joom suudu o maw jooɗo maw réglu te kadi kala ko wimo kanko joom suudu o kala ko wi joom galle o joom galle o waɗat ɗum kala ko waɗnimo kadi o waɗat ɗum e moƴƴere e teddugal kono kadi o wonta leptudemo o wonta waddemo kadi ko muusimo so haaji Allah inchallahu rabbi kañum dal ko noon way ceerno Abou manam dewgal kala mo ganduɗa hoore ma joom suudu ma yeehi walla yiiɗi resde neɗɗo debbo o sali sa ari mam walluma e dow balle jeenayyi jagga balle 15 so allahu lamɗo jaaɓi ma haaju ma humtu so tawi noon mo ganduɗa hoore ma kadi ko debbo o yiiɗi noon kazalika gorko resamo walla joom galle makko joɗotako so ari mami waɗanmo ko gandanɗa hoore ma dewgal ngal firtotako tagal moɗo dewgal ngal mangal woto tagal firtotako inchallahu rabbi caggal ɗum noon kadi so tawi noon o resimo ha paari ma waɗno ko gandanɗa hoore ma joom suudu o ma jooɗo so tawi ko gorko o ma waɗno ko gandanɗa hoore ma kadi mo jooɗota kadi mo wallu debbo o te kadi kala ko namdi mo hokkumo inchallah so haaji Allah ceerno Ousmane mi ɓila ɗon namdal seeɗa onon goni arteɓe haalanteɓe sirluji haali hewɓe naga beele liggowoɓe men mbatta joɗade haali woɓe liggotoɓe beele rewɓe mbatta joɗade e yiyande ma ani hole ɓuuri wawde arde ma ko woɓɓe ɓuuri wawde arde yo balle woɓe mumen walla ko woɓɓe ɓuuri wawde arde yo balle rewɓe mumen yo jooɗo eyyi worɓeɓe ɓuuri waw arde worɓeɓe ɓuuri waw arde saabu worɓeɓe ɓurta janfede so ha arti noon e rewɓe ɓe ganduɗa worɓe ɓe ganduɗa hoore ma ɓen caggal leydi hen sahaji ɓe jiiɗe ga suka debbo Afrique ga suka debbo e jinnaɓe muɗum ñama jawdi mabɓe suka o immo janfomo ɓe mbasamo rokkude
on mo gandanɗa hoorema ɓooyi tampude makko tampe jangde makko ha woni ɓe calo rokkudemo suka debbo ummo tan wiya yiɗetani goɗɗo yiiɗi ɓe jaaha ɓe dokka ɗum on ɗon ɗum noon ko worɓe ɗanniɓe ɓe ɓuuri hewde e mabɓe hen sahaji noon woɓɓe kadi ɓe ƴettat ɗo joomen suudu mabɓe ɓe nawa ha toon joom suudu o yaltina jamfa yalta e dewgal he ha laaɓa ɗum noon kam ko worɓe ɓe ɓuuri hen tampude eyyi na waɗi hen rewɓe noon leptotoɓe hen ina donde kono noon ko worɓe ɓe ɓuuri hen hewde noon ceerno Abou mbaɗaɓe mbiyata e jinggui ɗumen ɓe mbiya ko worɓe ɓe ɓuuri wawde rewɓe ɓe ɓuuri hen jamfa de saabu kamɓe ɓurte addede amam eyyi bisimilla ma a jarama taɓuɗen taɓalgol ngal caggal nde gummiɗen e ɗum gartane caɗele ɗanle e yiltoɓe golle e yiltoɓe kayitaji e ko nandi hen hol sifaji ɗi joguiɗa hen walla hol wuneji ɗi joguiɗa hen foof dey beele kuutoɗa ɗum ko kuuso walla ko leɗɗe ɗe yimɓe ne jiiɗi sernde ɗum eyyi nde wonno nde toujours mine wiya ɓe gollidani almuɓeɓe saaha fof mi wiyat ɓe wondeno leɗɗe ɗe gollanmi on ɗe woni hen tan ko ɗum wawi safrude kono noon haaju o ko humtatamo ko tigui rigui komin gollata ɗum ɗo ɗo jooɗimi ɗo e kurus eyyi nde wonno nde min ñande foof ɗanotomi ko hakkude 3 heures 5 heures 5 heures mi ummima kadi mi wonti haajude he ha 9 heures mbaɗam hen ko taabi ko 3 heures ha 5 heures ko 3 heures ha 5 heures ɗum ɗantomi ko sabotoɗum ko hani haajuji ɗi tan nde wonno nde haajuji ne heewi te neɗɗo kadi wawa hoolade ma hokkuma haaju lelɗa ɗanɗa ɗum noon yadani e nedi yadani e ballal yadani kadi e kullol Allah ko ɗum taki dendagal mo ganduɗa hoorema addani min haaju rek mamin ballodire muɗum inchallahu rabbi ha Allah hokkamo hen wune woni yiltoɓe golle ko goɗum tan ɓe ganduɗa hoorema noon ko yiltoɓe walla ko liggotoɓe ene ndiwa walla ina liggo ina riwa walla ɗo ɓe liggotoɗo ɓen donki ngabbude e marhala goɗɗo manam famodirde mawɗo muɗum ɓe donki famodirde mawɗo o walla garat moɓe poti o dañde ɓe dokkaka mo ɗon ɗo liggotoɗo so haaji Allah so tawi o jokkodiri amam e ko yaawi mo itta ɗon ɗo wonde o naweɗo ɓurɗon tow te kadi so tawi ko batte jobdi o yawi ma jobdi makko ɓeyde inchallahu rabbi so tawi noon komo ganduɗa hoorema ina yiiɗi kayitaji ina ronki kayitaji so tawi Allah waddi min so tawi o dañi rendez-vous so yeehi mo hokke kayitaji so tawi o dañani rendez-vous so waɗnama duwa ma o dañi rendez-vous ko ɓuuri yawta so yeehi kadi ma Allah newnan mo kadi o daña ɗum ko ganduɗa hoorema woni kayitaji so tawi noon ko ɓe ganduɗa hoorema ɓen ɗo aɓe jiiɗi ɗannade te kadi ɓe jiiɗi rewrude koye batte visa te kadi ngol woni laawol laamgol ɓe jeeyi haaɓe tampi ɓe donki rokkede so tawi Allah waddi min timaniɓe min kalniɓe koɓe batta so Allah jaaɓi soɓe mbaɗi ɗum rek ma Allah waɗan ɓe wune ma Allah hokkuɓe wune o ɓe daña visa ɓe ɗanno inchallahu rabbi ceerno Ousmane jarama heeɓiyankoɓe o Pindi TV ko ceerno musidɗo Ousmane Gangue kanko gonduɗen gonɗen koye daabal sakket yewtere nde en kalta ha gaynene kala ko fate safuji safuji ina heewi sifaji jomen ɓalli guloji deydi guttoji koyɗe jaaɗoje kikiɗe fof jomum jofe hoore muuso e guesa niɓɓiɗoje e ko nandi hen kono gueɗe tati ne keewi artude kala saaha goho ko siti safa mum wona ko weeɓi te hewɓe ne gondi hen te e wiide anduɓe ne jibina fiji kewɗi ɗiɗi ko emoyide ne jibina fiji kewɗi ko noon wayi tati ko gorago ko kalta e ɗiɗo afiji alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno nde a haali safara ɗiɗo tati ɗi kalaɗo woni ko fati e batte siti ko fati e batte émoride ko fati e batte goragu fof woɗɗodirani saabu so tawi siti jaggi neɗɗo jaggat goragu ngu bonna mani o so tawi kadi ko émoride jaggat goragu ngu neɗɗo noon so tawi joguima rafi goragu kam ɗon ɓuuri bon saabu ko waɗɗimo ko hakkude makko e joom suudu makko watta ɗum te ɗum ɗon wonata haqqe mawɗe nde wonno nde safara ina yaaji so wirtima ɗin ɗon tati ɗi kalla ne heewi noon ko fati e batte ɗum ko ganduɗa hoorema woni koyɗe muusoje walla ɓandu teddoru jomum ronko andu ko watta so yeehi golle hoore nde ina muusa so yeehi golle ɓandu ndu ina tedda ronko jooɗade toon so yeehi golle haqqille o e ɓerde nde dejata so wona artu galle ɗum ɗon kam ɓuuri heewde ko seeɗani watta ɗum walla dabare ɗum ɗon ɓuuri heewde ko seeɗani watta ɗum walla dabare jomum ɓandu tedda tan ronko andu tan ko watta miijoji keewa ɓerde nde ina taƴa ɗum ɗon kam ne heewi e bandiraɓe he te kadi ko dabare tan batta ɗum seeɗani e hoore nde gandanɗa hoorema muusat hen saahaji waktu o
modum musata o ñande fof on waktu so ari tan tampinan mo no feewi ɗum noon kam ne heewi ɓe ganduɗa hoore ma ko seedade tampinta ɓe kono kadi ne heewi ɓe ganduɗa hoore ma hande Ceerno Abou ɓalli mabɓe kaaɗi ɓe nonki dañde ɓe nonki darnude hay batte ta ala fof ko tampini ɓe so wona musidɓe mabɓe ɓalliɓe ɓe ɓen tampini ɓe e batte dabare kono kadi e batte kadi ƴettude koɓe kutorto ina bonna ɓe ɗum taki ɓalli ɗi kaɗat sa ari walludeɓe a tawataɓe ɗon sa paari walludeɓe a yiyataɓe kono kadi so tawi a araniɓe kadi faade e moƴƴere a wawata hebde ɗum manam a tawataɓe ɗon walla sa ari ɓe gantinan ma walla noon mo ganduɗa hoorema jogoto jawdi ndi taaya ha laaɓa ɗum noon kadi junggo ina waɗa ɗum kono kadi on mo ganduɗa hoorema ronkata tan wonde e jaam te kadi kala ko dañi taaya so tawi dañi jawdi wuurde maaya ɗum noon foof dabar ina ɗum waɗa nden noon safara kam ina yaaji safara ina yaaji kono noon ina waɗi lolle ɗe ganduɗa hoorema ko lolle balle jeeɗiɗi dendagal mo ganduɗa hoorema waɗanama ɗum so haaji Allah so nemi ɗum ma Allah dendagal ko waɗano e ɓandu makko e bonandeji so haaji Allah e dabareji e batte cheyɗane foof ma lawju ha laaɓa inchallahu rabbi ko fati ko e batte goragu noon na waɗi goragu na waɗi catégorie ji na waɗi mo gandanɗa hoorema ko hen jibinira on min mbawamo safru na waɗi mo ganduɗa hoorema noon koko heptima no usto seeɗa seeɗa ta ko fijirde saabi ɗum walla rafi tan so haaji Allah on so tawi Allah waddi min ɗaɗiɗi min pewnata min cafra ɗum ha sella inchallahu rabbi so haaji Allah ma min cafra ɗum ha sella so tawi ko batte gorago so tawi ko batte émorite kala garɗo e amanda so Allah waddi min ma min cafrumo so tawi kadi ko batte dabare walla batte cheyɗane so Allah waddi min woni on mo gandanɗa hoorema cheyɗane jaggimo walla jaggi ɓesgu makko woni debbo makko woni ɓesgu makko ɓiɗɗo makko so haaji Allah so Allah waddi min mamin cafrumo ha iwa inchallahu rabbi e dow dumuna dabɓo kadi wonata ceerno jaama ceerno Ousmane no wayno sawo gasi kono alay saago wooda ko dokkuɗa bandiraɓeɓe to banggue nafooje ko fate sadakuji ha tengte ɗo gonɗen ɗo hande leydi ndi deƴani koye politique wona kono ko Allah ñaguete onon kadi kono ñagueteɓe eɓe gara e moon kamɓe yiɗɓe ƴamde lefol laamu ɓe kono enen kalten koye kuuɓal kala ko jogo hen wonde ɓuural leydi ndi wona moƴƴere leydi ndi wona moƴƴere diine o e aduna o yo Allah waɗanen ɗum hol dowuji walla salkuji ɗi mbasirɗa yimɓe e oɗo saaha joni alhamdulillahi rabbil alamin lawgol ngol oɗo saaha kam ko dumun mo gandanɗa hoorema ɗo e Sénégal eɗen goni e dille politique kono noon yo Allah wat jaam e leydi he woni ɓe gandanɗa hoorema ko kamɓe goni e leydi he kamɓe gardi leydi ndi Allah waɗnaɓe jaam kono kadi ɓe gandanɗa hoorema ko kamɓe jiiɗi kadi hettude walla kamɓe jiiɗi kadi yaade toon to assemblée kadi Allah waɗnaɓe jaam e dow e kisal ndenka Allah waɗa jaam e leydi he kadi ha ɗiɗo cowuji foof nandeteɗi haaɗa ɗo Sénégal Allah dumno ɗo jaam bi jaahi rasulillah nden noon ko gandanɗa hoorema ko ɗum woni sadakeji ɗi mo gandanɗa hoorema ina wawi yaltinde peeruji tati paɗe yaltina peeruji tati paɗe diwan woni paɗe carah peeruji tati paɗe mbawɗo ɗum sakkirade foof yaltina ɗum sadak so Allahu lamɗo jaaɓi ma won denka e muɗum wonen denka kadi e ɓesgu muɗum inchallahu rabbi ta ko jaam tan e kisal aranta ɗum kañum e ɓesgu muɗum e denka inchallahu rabbi feeh amo waɗi ɗum kala mbawɗo ɗum wadde inchallahu rabbi yiyata ko muusi ɗum e hoore muɗum kono kadi yiyata ko muusi ɗum e jawdi muɗum yiyata kadi ko muusi ɗum e kadi ɓesgu muɗum inchallahu rabbi jafata peew tati paɗe ɗi ko joom galle wawi sakkade sakkano ɓesgu muɗum foof walla goto fof woni wawi sakkade ala ko joom galle o tan so sakkima anninima ɓesgu ngu rek e jawdi muɗum e kala ko taari ɗum inchallahu rabbi ma Allah ren ɗum ko noon wayi inchallah ceerno Ousmane konngol ma cekkitol faade almuɓe ma ha tengte suwiɓe wiɓe ala saago garta hande o hay sa wayrano ɗo konngol panta e mabɓe alhamdulillah lawol ngol so wona aɓe jarne saaha foof mbiyanmi almuɓeɓe ko fotɓe jarnede ko fotɓe yettede saabu ko yimɓe moƴƴuɓe ko yimɓe tedduɓe kono kadi ko yimɓe joguiɓe hoolare saabu gollidde emo ganduɗa meeɗa yiidemo saaha foof saaha aɗa neldemo jawdi ma kanko kadi amo nelduma leɗɗe te hatta hoolare nde nan ɗon ɗum ɗon teddugal ɓuuraɗon mawnude kono kadi moƴƴere ɓuuraɗon mawnude kono noon kadi aɓe ñagane jaam e kisal e ndenka e firtare woni udditare yajde ha Allah artireɓe dow jaam ɗo e ɓesgu mabɓe ɗo e ɓesgu mabɓe wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu
yeɓen koɓe o Pinde TV kamɓe ko Djiby Dieng montata ko Ali Fall ceerno Ousmane Gangue wonno koɗo men lawol belgol en no mbiɗen ni almuɓe rewɓe men kalde men wonde wartuɗo lawol ngol labiten ɗeɗo gueɗe on calminama on jurama on jettama jetto jiɗɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi assalamu aleykum wa rahmatullah Pinde TV ha yesso ko lawol